Arokani don hakke janam hakke janam ronda de dum yirto da he tawana ka jafa ay gota ala den don Allah tawdo o wi o harmini toñange e hore makko e kanko jeefu fe kanko jeefu o harmini hakkunde mon anon jeyabe Allah wi non harmini hore o Allah non wi harmini hore mum wana mi susata wana kanko gam susata dum ko Allah wi harmini e dow hore ko Allah wi harmini e dow hore mum kanko so wadi wantata ko kanko so wadi wantata ko jam ko kanko jey te ko kanko jey o wi o tonyata ko jey o wi o tonyata non ko jey kam min mo jeya o taw non kanko mo jeya o tagani o mo tagani o yamminani yamminano woltinani ya afno kala o mo ya afno kala baddo fitta baddo fitta tugolel tan fay dow tugolel tan fay dow kala ko tati kala hen ko tati ko mitinani ko tinani o yafima jabi yafa o jabi yafa o jabi ne kangol gadi yaden jabi fop o jabi fop jabri sabi Allah o jabri no sabi Allah le mi nyaburi mo sabi Allah o kangol o nyaguri mo sabi Allah non dum buri forde ngur non non ko dum buri forde e ngur namne ko netto yafe ko netto yafe de ko dum buri forde ngur namne dum buri forde e ngur namne Allah tagirani hay goto Allah de tagirani hay goto ene wada dum e jeyngo ene wada dum e jeyngo ko haddeji tan wadan ma e jeyngo wadan ma e jeyngo Allah kam tagirni neddo fof kono Allah kam tagirni neddo fof ko moƴƴo ko moƴƴo ko moƴƴande ma ko moƴƴande ma kadi ko non haddeji calo kono non heddo haddeji calo wasa yetta non men bada yafo o wi dum non kanko ciarno o mo yafno bada yafo o mo yafo o tinnino o tinnino o tinani no o tinani no Allah kam hayna fo Allah nam hayna fo ara wa de ko leftire ne to leftire de sabi ma ko yawmal qiyam yawmal qiyam ay hutan ta ay hunde hutan ta woni ko hutan woni tan ko hutan ta woni ko moƴƴal ta woni tan ko moƴƴan ta woni ko farno to woni ko farno to woni ko yoda ta wana kar ko yoda ta ma be jafre ta ko yimbe be jafre si babu ne ma ko yimbe ndadira yimbe ndadira sabi am sababu ne ma ko Allah sabra Allah sabi am sababu ne ma ko sabra aljanna sabi am sababu ne ma ko sabra nelado Allah sallallahu alaihi wasallam sababu ne ma ko jaba shakhsi jan sababu ne ma ko dawra Allah sabi am sabu Allah wana dum ko wana dum ko ala ko hutan jam be wayino ha wayino tan kunti ha o kunti hara ma ko jam fi ma serna ma wana dum tawri wana dum o tawri wana dum be kulli wana dum ne kari be kulli wayino tan ha wayino tan ko tan ko dan wayino itta ko o isani dum to mate wana dum be jomni mo wallah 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 en dunna bal dunna bal o dina batan wala kisa rena ne rena en rena en ande jangu ande jangu ko Allah wonde men wonde Allah wonde emeden wanana en wanana en barke nelado Allah sallallahu alaihi wasallam ya barke charno sheidi saftijan o wi anuna almubdeno o wi awasi o anno wi annoni badon sedan meron hun barke norodon barke norodon e galle mona tan johon jokko yoni ande me sanjaati ge kon dene farillaaji Allah mo kon non dene farillaaji Allah mo yonti njuule ma yonti njuule yonti mbir to asru yonti mbir de dewe mbelam wodo dewe de mbelam fon ko weli fon ko weli jango sabu ko weli hanne sabu ko weli hanne wota ay goto dum dum dene weli juulde de ene weli kono tawde ko juul kono tawde ko juul juuloy juuloy jey juul jey juul ko juul ko juul wadi juul wadi juul do juul ko juulde waktu yoni to waktu yoni juule to wirtu yoni derde nyamde yoni nyamde yonti nyame to wel sare yonti wel to de to rode alla yonti ya alla alla adna hebo adna hebo la kara hebo ko dum woni bonesi fof mbela didi fof mbela.